Jamhira mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare en garti hande oɗo jamma alhamisa hawri ko nogas jeetati lewru août hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyi habruji moɗon ɗemgal Pulaar ɗum noon titre uji men ɓurɗu moɗo guiɗoɗen ko toon to États-Unis men ƴeew kadi hono kamɓe immigration service mo laamu makko kanko Donald Trump ɓe nanggui kadi hande yimɓe ɗiɗo pompier ji e wiide mabɓe ɗiɗon pompier ji kadi ko arɓe ɗo e leydi he taw ngala kayitaji ha hande toon to Washington turnade kadi ko anda hono kanko Robert F. Kennedy o nomi neɗɗo puɗɗo ardade CDC caggal nde Donald Trump seki gardinoɗo ɗum ɗum noon kadi no wayno ko kamɓe liggotonoɓe toon ɓe kolli hande sunare mawde caggal nde ɓe jeeyi yimɓe ɓe démission wasi men weltade sibabude mawɗo men naggama nde yaltina toon habruji men international hono kamɓe rusinaɓe ɓe ñalli walla ɓe mbaɗi ko bombardude Ukraine kadi ɗum noon tuggi jamma alarba ha e tanma subaka alhamisa ɓe neldi missile aji kene ɓuura temedde joyyi drone toon to Kiev tumnade ha hande bilan cakkitto 14 neɗɗo maayi hen kene ɓuura 50 neɗɗo ko gañiɓe hen noon man ƴeew kadi réaction hono kamɓe communauté européenne kanko président mo France Emmanuel Macron habruji men mana en toon to Sénégal ko fate cellal kanko Farba Ngom ɗum noon e wayno haralloɓe wodɓe ƴeftanoɓe kadi pour enquête wonde est ce que cellal makko ko gonga no kanko professeur Alassane Mbaye no haalirni no résultat ji men jaltima en ƴeew kadi hono kamɓe Sénégal koɓe kaali hen hande toon to Mauritanie cakkitoɗen ko habruji laana goota gummina ko toon to Gambie no yuwi ɗum noon en woni ko yimɓe hewɓe nen ɓalli minen puɗɗima hoccede toon to tufɗe toon gonɗe toon to Mauritanie ko ɗum noon ko ɓuuri hewde ɓeɗon hoccaɓe kadi ɓalli men ɗi ko yimɓe Sénégal naaɓe ɗum woni titre uji men ɓurdi mawnude oɗo journal ma gartu detuji muɗum joni joni. أعزائنا المستمعين إذاعة جول ساري تمد لكم يد من أجل أنها تتعامل معكم من أجل أنها تشتغل معكم. إذاعة جول ساري فتحت أبوابها بوجوه جميع اللي راغبين بأنهم يتعاملوا مع إذاعة جول ساري داعين الولوفيين البرارين الحسانين والسونيكيين وما يميز حد عن حد. إذاعة جول ساري تقدر تروج إعلانات وتحسيس وتغطية. إذاعة جول ساري موجودة من أجلكم. سعادتنا تكمل بالتعامل معكم. راديو جول ساري انترناشونال. radio mon radio Jowol Sare ari wedde on jungo ngam yidde gollodade e mon e kala fanno no jidirɗon faltaki capato pullo so ninki e wolof e kala leñol so jiddon ko waɗanede publicité e reportage communiqué e rango radio Jowol Sare wonan ɗo ko onon weltare amen ko liggondirde e mon ɗum noon bisimilla mon. radio Jowol Sare ni radio ayi aga qibaru kinni i wakati radio Jowol Sare a wiki temberini kasuka humanto kannu kusuka humanto reportage ma ibega publicité amundunu communiqué ma émission bega katta anyimme qibaru mbangande akitte mberinte katta kay khara jonka nyani khibari bangera ganyani kha bismillah. radio Jowol Sare mu ngi leen di talal loxo ngir ànd ak yéen liggéey tukulóor naar soninke olof bàyyi wuñu kenn képp ku fi ñëw lépp loo bëgg ñu defal la ko ni nga ko bëggee muy publicité communiqué radio Jowol Sare talal na leen loxo yéen ñëpp képp kuy xeet boo xamante ne yaa ngi ci àddina bi rek radio Jowol Sare mbégteem ak bànneexam mooy ànd ak yéen liggéey kon bismillah. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiira moon ko adi foof ko siftinɗon ko hande ko alhamisa nogas jeetati lewru août hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi tunnade journal biyeteɗo AP News hono kamɓe immigration service ɗum noon ko laamu makko kanko Donald Trump ɓe mbawi nanggude yimɓe ɗiɗo taw ko yimɓe ɗiɗo ɓe kadi ko pompier ji haɓannoɓe jeygol gongol toon to état de Washington tugnade hande habaruji gummiri toon to AP News hono kamɓe yimɓe gardoɓe frontiére uji États-Unis ko kamɓe mbaɗi enquête ha ɓe nangi ɓeɗo yimɓe taw ko contracteur uji liggottonoɓe e pompier ji toon to état de Washington caggal nde on ɗinon habaruji jaltinde hono kanko sénateur mo Washington biyeteɗo Pat Mori o holli météo makko no feewi o wonde ko ene wayno immigration e laamu Donald Trump ko waɗata ko hunde hersinide ko hunde hangande e ɗum noon kadi ko hunde nde ganduɗa en ɗoftaki hay moral goto ha nde tugnade kadi no haaluji makko ko wawi wonde fof ene wayno ko goto e kadi yimɓe ɓe ganduɗa ardiɓe dental pompier ji toon Washington State ono kanko biyete Dennis Lawson o wi wonde ko kamɓe pompier ji to goto mabɓe memama woni kamɓe foof ene wayno koɓe memama ko hunde nde ganduɗa en wawde wonde sababu kamɓe koye mabɓe donko wadde liggueyaji mabɓe ɓeɗo yimɓe ɗiɗo nanggaɓe kadi ko yimɓe jeenoɓe e yimɓe kadi wona 40 neɗɗo wonnoɓe toon to Washington State habde jeygol gongol toon
hande tungnade habruji gomiri tonto immigration ko kamɓe ɗiɗo ɓeɗo nangaɓe ko yimɓe ngala kayitaji e kadi ko arɓe leydi he tungnade hande ko journal o haali en mani oɗo sadio ne service immigration nene tebte mabɓe habaruji men hande toon to États-Unis tungnade kadi ko yalti ñallome hono kanko Donald Trump président mo Amérique o wawi wadde ɗaɓɓande fate base uji militaire uji gonɗi toon to Sara Chicago ɗum noon wiide wonde koyo omo yamiri ɗumen yo mbawa jokkodirde service immigration pour wallude ɗumen e liggueji mbaɗata toon ni ɗum noon siftindon tan ɗum ɗo fof ko gueɗe kadi haalluji kaltinoɗe ɗo balɗe fof wonde kanko Donald Trump yidde mo neldude militaire uji toon to Chicago en wayno kadi ko urmbidde kadi haalluji walla haareji gonɗi hakkude gouvernement fédéral e gouvernement local gon toon e wiide makko kanko Donald Trump d' abord ko o haalno wino wonde ko Chicago ko nokku mo ganduɗa ɓurɗo hewde crime aji États-Unis fof e ɗum noon kadi ko hunde semtinade par gouverneur mo Chicago hono par ce que caggal muɗum kadi oɗo sa joni o hutorto kadi o wiide wonde ko kamɓe yimɓe liggotoɓe immigration ɓe ɓe jiiɗi dañde de renoɓeɓe ɗum noon ko yimɓe wawata walludeɓe tan ko militaire uji gara mbaɗa ballaɓe rende nokkuji ɗo ɓe goni e rende kadi mission ngaji mabɓe toɓe mbawi yaade fof toon e nder Illinois ɗum ɗo fof ko siftinon tan ko provocation kanko Donald Trump ɗi waɗata tungnade hande e démocrate en ko kalata habde e démocrate en surtout enne nokkuji ɗi ganduɗa kamɓe démocrate en ɓe laami ko wayno Illinois ko wayno New York ko wayno Californie e ko wayno Michigan habaruji men toon to États-Unis ko siftindon tan hono hanki hono kanko Donald Trump en wayno o seki gardinoɗo CDC ɗum noon CDC ko fedde laamu États-Unis to pirini ko fati contrôle ñawuji ɗum noon en wayno ko kanko biyeteɗo Susan Monares o sekama hanki sibabude wiide mabɓe kamɓe Maison Blanche o salima ɗoftade hono agenda mo mission mo kanko Donald Trump mo desini ko fati en e duuɓi nayyi ɗe jogori ardade ndi kono noon ko yaltuno en wayno ko kanko Susan Monares en wayno ko jaɓani conseil aji ɗi ganduɗa en kanko gardiɗo ministére santé Robert Kennedy gueɗe ɗi ganduɗa en e wiide makko kadi ko gueɗe wajuji ɗi pawaki e science wajuji neɗɗo miijotoɗo fotani wadde ɗum e wajuji kadi ɗi pawiɗi ko fati politique ko ɗum waɗi donc sali ɗiɗon wajuji ɗum noon ko siftinton tan CDC ko kañum toujours waɗata avertissement ji walla wajuji ko fati ñawuji nane gara walla holno yimɓe ndenorto e gueɗe mbaɗe noon ɗum waɗi donc nde o sekama hanki caggal muɗum siftindon tan kadi ko yimɓe nayo kadi haraleɓe e oɗo agence ene wayno kañumen koyemen en démissionné ene jeeno e ɓeɗon kadi Debra Howi fof ene wayno ko toppiti ko département ji kewɗi ganduɗa ko wallata États-Unis surtout habde ñawuji natoji leydi surtout ko wayno épidémie ji ko wawi wonde fof ene wayno ko yiya hande hono kanko Robert F Kennedy ene wayno ɗo e padani ha wertani ɓe cuɓima goto e onnoɓe conseil ji makko kanko Robert F Kennedy toon to santé e biyeteɗo Jim O'Neill yo won kañum hoore mum directeur CDC en attendant Jim O'Neill kanko hoore makko koye philosophie Robert F Kennedy o ko ɗum woni lawol makko e wayno ko gonɗinani no fewi kala ko fate science gonɗinani ɗiɗo pinguji mbiyatani pingue sukaɓe kadi ñawna ɗumen ɗum noon ko vaccin ji ɓe kalata ko wawi wonde fof ene wayno ko suɓede Jim O'Neill pour yo ardu CDC ɗum kadi ko hunde nde Donald Trump jaaɓi ñalawme ko on tan wawi artade oɗo agence donc ene wayno ko yimɓe nayo démission ɓe caggal nde kanko Susan nde o sega nde kaali haala kewko mbi wonde ko ene ɗamini wonde so tawi kanko Susan o segama tan kadi ala keddiɗo e CDC taw ko neɗɗo karalla ko fate science par ce que ene wayno ko laamu Donald Trump ari ko segde walla ari ko mumtude kala yimɓe joguiɓe karallagal ko fate science donc ɗum ɓe mbinoɓe panno tan ko ha kanko Susan o démissionne walla o seke kamɓe koyemen ɓe ndewa hen ɗum noon ene wayno ko oɗo sa joni ko ceeru woni wonande kala agence uji ɗi ganduɗa en dépendant gouvernement fédéral surtout ko fate santé tawde ko Robert F Kennedy laami toon tugnade hande ko épinuse haali ha hande toon to États-Unis hanki alarba neɗɗo suka goto natino toon walla arini toon sara école goto taw ko école kadi église catholique en ene wayno ari toon hedde subaka 8h30 o fuɗɗi fellude o wari hen sukaɓe ɗiɗo ene wayno gañi hen sappo e nayyi neɗɗo ɓeɗon sappo e nayyi noon tugnade hande rapport police wona ɓe puɗɗiɓe yaltude hôpital kono noon yiyama hande toon to Minnesota hono kamɓe ɓe jinnaɓe ɓeɗo sukaɓe ɗiɗo waraɓe ene kaala e micro ji ene kaala kadi
hollude météo men hollude kadi muusu ngu ngoni e hollude kadi sunaare muɗum sababude ɓeeɗo ɗiɗo mayre sifti ɗon tan ko cukalel jaaroyle duuɓi 6 e cukalel jaaroyle duuɓi 10 kañum en goni fellaɓe ɓe ɗum noon haande tugnade ko rapport mo police mo haali wi wonde ko kanko pelluɗo o en e ko yiita en e gueɗe ɗe ganduɗa omo windi walla vidéo jom waɗi kanko ko hoore nde koko heewi gañantumagal koko heewi kadi yiddemo machisuring ɗum noon ko yimɓe naatoɓe tan e yimɓe hewɓe ne pella ɗumen ɗum noon ko hunde nde ganduɗa gueɗe ɗeɓe tawi e vidéo ji makko walla gueɗe ɗeɓe tawi e compte uji makko médias sociaux ji ko wawi wonde fof ene wayno ko siftin ɗon tan kanko pelluɗo tugnade hande rapport police ene wayno ko kanko hoore makko kanko felli hoore makko o warti hadde police arde oɗo saha joni ene wayno ko kamɓe FBI e kamɓe police local eɓen kontina enquête ko fate en holno ɗum ɗo waɗiri kadi holko woni sababu kanko hoore makko tinaka gila ɗum ɗo yettaki ɗo hen kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Saare hilaɓe heɗotoɓe radio Jawol Saare habaruji meɗen international puɗɗoɗen ko toon to Afrique ɗum noon tugnade kadi e journal Seneweb ko haali hono kanko Farba Ngom nangaɗo guila mois de février hitande ujunnaji e 25 e ɗum noon ko sababude takkede kañum hoɗum ne jeeya e golle bonɗe surtout laɓɓinde kalis mo laaɓani walla ko wayi noon ɗum noon ko kalis ken hiise 125 milliards de francs CFA ankinno ɗum ko goomu laamu gonɗo toon biyeteɗo sentif ene wayno ko kanko procureur o yamirino hono enquête baɗanoɗo ko fati caalal makko kanko Farba Ngom ɗum noon ko kanko professeur Alassane Mbaye ɗum noon ko karalla ko fate ñawuji ɓerne kadi liggotoɗo toon to hôpital Idrissa Pouye à Grand Yoff ko kañum hoore men woni ko procureur ɗaɓɓino e muɗum pour walla kamɓe ñaawɓe toon tribunal toon to Dakar ɓe ɗaɓɓino e oɗo yo enquête ko fate cellal Farba Ngom est ce que ko avocat ji mum ko kalata mum ko est ce que ko ɗum hunde sellude ene wayno ko kanko professeur Alassane Mbaye o haalino guila nden o wi wonde ko cellal Farba Ngom no wayni wona hunde yaadude ɗo Farba Ngom sokaɗo ɗum noon Farba Ngom no fonno yaltinede ɗum noon ko ɗum woni avocat ji makko ko ñaguinoygil nden kono e caggal muɗum caggal nde kadi caggal nde kamɓe pôle judiciaire nde ɓe keeɗi oɗo professeur Alassane Mbaye haala muɗum ene wayno ɓe jeddino ka ɗon haala ɗum noon ɓe mbi ɓe jaɓani ko avocat ji Farba Ngom ñaguino pour yo Farba Ngom o rokke liberté provisoire kanko procureur aussi kanko hoore makko jaɓani oppude Farba Ngom kono o ɗaɓɓino wonde ko haraleɓe woɗɓe yo gara kañumen koyemen jaaha enquête hono ko fate Farba Ngom tignade kadi e Seneweb ko haali on résultat ji ɓeɗon jalti ɗum noon taw ko yarkiti ɗum kadi ko journal biyeteɗo libération ene wayno ko wi wonde ko ɓeɗon expert uji santé mbi wonde ko kanko cellal makko kanko maire des Agnam hono Farba Ngom ene wayno ko yaadani e nokku ɗo sokaɗo en cellal makko heewani e oɗo résultat journal o hande ne continue wi wonde ko avocat ji kamɓe APR e hawnaki kadi maɓe mbad demande goɗɗo pour namdade liberté provisoire makko ko wawi wonde foof ene wayno ko oɗo liberté provisoire kadi tawde ko kañumen namdino en ɗiɗo expert uji goɗɗi yo gara enquête ƴeewa so tawi kanko ko wiyete no sellani ko ene yaadi enquête mo professeur Alassane Mbaye wanno adano pour liberté provisoire so ɗum ala ene wayno ko tugnade hande journuji kalata koɓe nanguiri Farba Ngom ene wayno oɗo saha joni wona pour ñaawde ɗum wona pour haydara ko lebtude ɗum tawde ko kamɓe ƴeftata professeur uji kamɓe ƴeftata haraleɓe yo gankide ko fate cellal Farba Ngom ɓeɗon haraleɓe ɓe ƴefti ɓe en kalanaɓe ko tawi hen kono ɓe keɗota ko ɓeɗon ko kalata ko ɗum noon ene fada en ƴeewa e holso tawi kamɓe avocat ji Farba Ngom ɗum noon ko avocat ji parti APR désigne so tawi kañumen koyemen jogori wadde kadi ɗaɓɓande wonde faddude makko kanko procureur pour kanko Farba Ngom yo rokke liberté provisoire sibabude cellal makko toon to Mauritanie tugnade e journal biyeteɗo Sahara Média hono douanier Mauritanie gonɗi toon to banggue funnangue leydi ndi ɗum noon ko toon to Guidi Makka ɗum kadi ko toon to bureau mabɓe biyetego wongo toon to Guugui Jamal ene wayno ɓe nangui jamma hanki walla ɓe dartini contrebande mawɗo ene waɗi kadi camion wori noon taw ko leɗɗe goni hen leɗɗe ɗe noon ene jeeya hen leɗɗe biyeteɗe Nevjesic 300 mg ɗiɗon kadi ko leɗɗe baɗɗe prégabalin tugnade hande haraleɓe ko fati doctoral ɗeɗo leɗɗe foof ko leɗɗe ɗayninoji yimɓe ɗum no fof ari ko caggal nde kadi kamɓe douanier ɗi ɓe tuumi wonde ko ɗeɗo leɗɗe nanne seeɗa à partir de Guidi Makka ndewani lawol par ce que e tugnade loi gonɗo toon to Mauritanie ko wayno leɗɗe foti rewde tan ko aéroport Oumou Telsum gonɗo toon to Nouakchott walla port autonome gonɗo toon to Nouakchott donc ɗiɗo nokkuji ɗiɗi tan woni leɗɗe ɗo jamira yo naaɗ taw ko gummata ko caggal leydi ko waɗi donc tumdeɓe ɗum ɗon ɓe tawi wonde ko
oɗo camion ene waɗi gueɗe ɗe ganduɗa enne leɗɗe hawi wayndide leɗɗe ɗe kadi ko leɗɗe ɗe ganduɗa enne e wiide mabɓe ko contrebande wona leɗɗe gonga e gonga donc fano ko toon ko Nouakchott donc ɗum ɗo kadi ko hunde tugnal hande journal o yimɓe hewɓe nen naggama nen nawa toon to yesso tribunal uji toon to Nouakchott sibabude yiitede ɗumen soit ene kutoriɗe ɗo leɗɗe ɗaynoje soit kañumen koyemen ene jeeya ɗeɗo leɗɗe donc ɗum ɗo kadi ko hunde jogorde yantude kadi e oɗo business sal gonɗo toon to Mauritanie ko fati addude leɗɗe ɗe ganduɗa leɗɗe gongira e gonga nanno ɗum toon to Mauritanie habaruji men hande toon to Mauritanie te journal biyeteɗo info migrant ko haali ɗum noon info migrant ko journal gonɗo toon France ko haali ne wayno ko yimɓe hewɓe ɓallumen jiitama toon ɗum noon koye e tufde gonɗe toon to Mauritanie tugnade hande rapport o ko haali ɓe mbi ko won laana goto umminoka toon to Gambie laana ka kadi ne wonno e nder muɗum kene won 150 neɗɗo taw ko ɓuuri hen hewde ɓeɗo yimɓe foof ko jeeyaɓe Gambie e walla jeeyaɓe toon to Sénégal donc ene wayno oɗo saaha joni ɓalɗi jiitaɗi ene kumba e nder ndiyam walla bempeƴƴe guitti ɗumen e ndiyam ene wayno ken yiitama hen joni kene wona 40 ɓandu ko yimɓe yiitaɓe ne maayi oɗo saaha joni eɓene continue yiilade kono noon tugnade hande hiiso 150 neɗɗo wonno e laana ka eɓe kiisi wonde ko yimɓe 60 oɗo saaha joni donc kam yiitede 17 neɗɗo noon tawama en guuri kañumen koyemen foof jiitama e ɗum noon e wayno ko soyɓe oɗo saaha joni ko yimɓe renoɓe maayo toon tako Mauritanie kañumen coyɓe donc ene wayno ko oɗo chiffre kadi ko chiffre mo ganduɗa kamɓe HCR ɗum noon ko kamɓe kalani hono info migrant ɗum noon ko journal gonɗo toon France donc tugnade hande noɓe kaldi ɓe mbi wonde ko woni ɓalli jiitaɗi ɗi ene waɗi hen yimɓe ɓen déjà andaɓe holɓeɗon donc e nder vidéo mo ganduɗa baɗɗaɗo par waɗi ɗum tawa ɗum Sénégal naaɓe wonɗo toon to Mauritanie e taw ne jeeya hen Dakar actualité ɓe mbawi hen andude carte d'identité neɗɗo goto jiitaɗo ɗum noon ko yimɓe mayɓe taw ko inde mum wiyete Mame Badara Ndiaye jeeya ko Touba Guédé Bousso ɓe mbi kadi ne wayno kadi kayitaji kadi baɗɗi numéro ji téléphone aji famille makko kadi jiitama hen e ɓandu makko ɗum noon kadi ene wayno ko oɗo saaha joni ɓalli kewɗi nene jiita taw ko dadiɓe renoɓe maayo Mauritanie naɓe jiita ɗumen nokkuɗo ɗo kaɗo laana yuuɗo donc hande ɓene continue yiilade o yimɓe heddiɓe ɓe jiitaka ɓe siftini ɗon tan e tugnade article o mbi wonde kene wona 90 neɗɗo ha hande yiitaka donc bateau wonno ko 150 neɗɗo 17 jiitama ne guuri yimɓe ɓalli 40 jiitama oɗo saaha joni tawa koye nder ndiyam walla warango nawi ɗumen dow ko wawi wonde fof ɗum ɗo kadi ko hunde wonde ñande 27 lewru août ɗum noon ko ñande alarba ɓennuɗo ɗum noon koye maaji gueji taw koye tufde gonɗe toon to Mauritanie ha hande tugnade e journal uji ɗiɗi Dakar actualité e kamɓe info migrant jooɗi toon to France toon to Bruxelles tugnade kadi habaruji gumiɗi toon to radio France international ne wayno ko kamɓe union européenne ɓe mbawi noddude hono envoyé walla représentant Moscou gonɗo toon to Bruxelles ɗum noon ñande alhamis hande ɗum noon ko caggal nde kamɓe Moscou walla kamɓe Russie ɓe jalli kadi bombardude toon to Ukraine ɗum e surtout henne wuuro wiyetengo Kiev capital mo Ukraine tugnade hande koɓe kaali ɓe mbi wonde ko bombardement ji baɗɗi toon ɗi kamɓe Russie ɓe berli e ngoɗo wuuro jani kadi e huɓere ɗo ganduɗa mission ngaji diplomatique goni e kadi ene wayno ko sibabu no bombardement ɗi kadi kene wona 14 neɗɗo mbaɗama hen ɗum noon ene wayno koɓe noddi hono représentant Moscou gonɗo toon to Bruxelles yo ar bureau mabɓe kamɓe union européenne pour ɗaɓɓude ko yaaci holko woni sababu ɗiɗo bombardement ji e surtout henne yande e nokkuji ɗum mbiyete diplomatique siftini ɗon tan ko guila kamɓe Europe naɓe ɓe gari toon to Washington yontere ɓennude to en e kadi ɓe garde hono kanko président Zelensky ene wayno ko ha hande ala ko leeri taw hono kanko Vladimir Putin est ce que mo jogori jabde fottude hono Vladimir Zelensky oɗo saaha joni omon continue kadi attaque maji bombardement ji makko toon to Ukraine ɗum kadi ko hunde nde ganduɗa kanko Donald Trump hadde makko fottude ne Vladimir Putin toon to Alaska ko hunde ñaññinode mo wiide wonde ko ɗiɗo bombardement ji ko hunde nde ganduɗa en o rentinino Putin kono ene wayno Putin en continue hande wadde ko wela wadde foof siftini ɗon tan ha hande ene wayno ko continue yamirde hono kamɓe Ukraine naɓe yooɓe kutoro balle surtout kaɓirɗe ɗe ganduɗa kamɓe américain ji ɓe jogui ɓe joguino toon ɗum noon kadi ene wayno ko kamɓe américain ji ɓe continue neldude ko fate kaɓirɗe ɗe ko fate kuuri mum e ko fate kadi support ɗum noon
ko holno ɗeɗo kaɓiru kutorte e surtout kadi surveillance mo ɓe dokkata Ukraine dow taw ko dow weeyo men ɗum noon ko ɗum woni ko anda ko wawi wonde fof en wayno ko kamɓe mission wonɓe toon toon to Union européenne ɓe neldi ɗaɓɓande faade kanko représentant Moscou gonɗo toon to Bruxelles yo ar nosoɓe bureau ji mabɓe pour rokkudeɓe justification walla famnudeɓe holko woni sababu ɗiɗo bombardement ji haade tumnade communiqué gomiɗo toon to France hono kanko Emmanuel Macron e nder konguɗi ɗi ƴefti o wawi takkude hono ɗiɗo bombardement ji ɗi kamɓe Russie mbaɗi hande ɗum noon ko tugui hakkude jamma alarba e subaka alhamisa toon to Kiev e wiide wonde ɗum ɗo ko negde e ɗum ɗo kadi ko ɓawlude reedu tugnata hande no haalir o wi wonde ko ɗum ɗo ko hunde nde ngal ala fof firti e saaha kadi nde aduna o fof ene rewa mabɓe kamɓe Russie naɓe pour ƴewde jaam no dañira toon haare wonde hakkude mabɓe kamɓe Ukraine ko wawi wonde fof ene wayno tugnade bilan mo kamɓe Ukraine naɓe mbaɗi oɗo saha joni ɓe mbi wonde koye wayno ko famɗi fof sappo e nayyi neɗɗo maayi hen kono wonde capannayyi e jeetato neɗɗo gañima hen donc tugnade hande Emmanuel Macron ko haali ko hunde nde gal ala ko firti bombardude nokkuji taw ko yimɓe civil en ɗo koɗi ɗo ganduɗa gueɗe ɗe ganduɗa ko mbiyete infrastructure ɗum noon ko gueɗe ko wayno hôpital uji e ko wayno jeeri e ko way noon bombarde ɗum ko hunde nde ganduɗa enne ko hunde fonde sanctionnede ko wawi wonde fof ɗum ɗo kadi ko élément hawnaki jogorɗo ɓeydude kadi guerre gonɗo toon hakkude kamɓe Russie e kamɓe Ukraine o walla kaldigal pour no jaam dañira toon ngal ɗon kaldi kadi ɗaminede jogorani yaarude yaas bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habaruji moɗon e ɗemgal Pulaar e oɗo ñalawma alhamisa nogas jeetati lewru août hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi gasi ha laaɓi ɗum noon ma en gartu janggo so Allah jaaɓi sen mbaala jaam on jarama.